jaruda hulalla doro kali fama جدا النبي خلفاء. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على نبي المصطفى الكريم وعلى آله وصحابته غر الميامين، ورضي الله عن شيخنا وسيلتنا إلى ربنا أحمد بن محمد نجل الصادم التجان شريف نفعنا الله ببركته آمين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. assalamu aleykum bandiraɓe julɓe, assalamu aleykum yeɓiyankoɓe Windere TV. min calmini on, min juuri moon, sikki ala kadi en calmini mawɗo Oumar Doro e dendagal gollidiɓe makko e walludiɓe makko e chaine min Windere TV. en galti kadi e yewtere men min mbar inchallahu rabbi e nde kewɗen yewtande julɓe kala e saaha e waktu kadi e oɗo inchallah soko Allah jaaɓi. en calmini bandiraɓe foof, en juurima ɗumen. en calmini kadi kala jeeɓowo chaine o, en juurima ɗum no fewi. la seyyama noon ha tenti kadi e yeɓoɓe chaine o jeeɓa yewtere nde walla jeeɓa dendagal jewte ɗe, ɓe mbaɗa hen abonné walla ɓe mbaɗa hen like, ɓe mbaɗa hen j'aime, ɓe foof tan onon namda hen inchallah soko Allah jaaɓi. wan noon ko ɗum woni ko woni ballodiral. so tawi min jooɗima ga min mbawi wallodirde moon e diine o, kala ko jiɗɗon min mbawa wallodirde moon. wadde so tawi on biltima tan son mbaɗi hen way kono jangdini, son mbaɗi hen tan ma on keɓen fayida mo poɗɗon hebde hen o. so ɗum ɓenni inchallahu rabbi yewtere men ñanden en kaali fadillaji salligi, kono en galtanani yimɓe e sunnaji ɗi, saabu sunnaji ɗi e farillaji ɗi kanƴi nandi. kala goto e majji ene jogui gueɗal. wadde sunna e farilla jadata. mbiɗen farilla koko Allah haali, sunna koko nelaɗo Allah sallah sallam waɗi hen. way kono galle baɗɗo gallol, Allah waɗi galle mum ha paari, nelaɗo Allah sallah sallam ari waɗanimo hen gallol ngol, walla ari waɗanimo hen miiro. wadde on saaha on galle wawata renade. mbiyeɗa ya reeno guila tatake e sunna, guila sunna o haɗanma ko yettoyade farilla o. wadde noon ko hande ɗum galɗen haalde. kadi farillaji e sunnaji kanƴi nandi, kanƴi kadi jiiɓodiri. haade kanƴi jiiɓodiri e salligi, alay saago mbiyeɗa guel ɗo gueɗel ko farilla woni kalanmi on ñanden. kadi guel ɗo gueɗel kadi ko sunna. woni émission min ɓennuɗo ko kalɗen hen ko farillaji. joni galɗen e haalde ko sunnaji. no mbiɗen ni, so tawi a soodima junggo ma, soodade juuɗe ma ɗe, ɗum ɗon ko sunna. soɗa juuɗe ma laabi tati ko sunna. wufƴikinade nde, wufƴikinade ɗum ko sunna. saɗa wufƴikino noon a waɗat ndiyam e nder hunuko ma, on saaha dillina hunuko. wona wadde toon tan ala, ko dillinde hunuko, wondude e dillinde hunuko. caggal muɗum e sa dillini hunuko ma, on saaha jaltina ndiyam ɗam, wadde noon nde ko sunna. on saaha solɓikinade woni fooɗirde ndiyam ɗam foofago maɗa, ɗum ɗon ne kadi wadde noon nde ko sunna. ñittikinade yaltinirde ndiyam ɗam foofago ma, ɗum ɗon ne kadi ko sunna. wuttude maskude hoore muɗum, aɗa andi ɗo sunna hippata farilla. nawde laawol gadaniwol, ɗum ɗon ko farilla. sa alti laawol ɗimmiwol, ɗum ɗon ko sunna. wadde wuttude maskude hoore muɗum, ɗum ɗon ko sunna. to kanunoɗa farilla o to, ko ɗon toon tuggitta, nawta ha to tugginnoɗa ne nawata nde. to aada yaari lebru ene fuɗa. wadde hoore ene waɗi sunna, ene waɗi farilla. sunna wadde hippi toon farilla. ay wadde ndiyam e noppi maɗa, ɗum ɗon ne kadi ko sunna. wona ittude ndiyam tan dow e hoore tan artude e noppi, ala. a yahat kesɗirinoya ndiyam, sa hesɗiri ndiyam ɗam galta mbatta e noppi he. wadde hesɗirinde ndiyam ko sunna. wadde lodde noppi ɗi ndero e boowal ngal, ɗum ɗon ne kadi ko sunna. reggodirde farillaji ɗi, ɗum ɗon kadi ko sunna. ɗum ɗo woni sunnaji salligi. so tawi a limiɗi ɗi dokkuma jeetati. soodade woni lawƴude cammeji juuɗe maɗa, wufƴikinade e solɓikinade e ñittikinade e ruttude maskude hoore muɗum e hesɗirinde ndiyam ɗam e lawƴude noppi muɗum nder e boowal. caggal ɗum reggodirde farillaji ɗi. farillaji ɗi deggodiraɗi mbasa weñodirde. ɗum ɗo woni sunnaji salligi. wadde ɗiɗo sunnaji e farillaji kanƴi deggodiri. ɗum ɗo sa waɗi ɗum ha paari, holto paada koye njuulu waɗi ko salɗiyeji, waɗi ko laaɓal. ma en galtoy hen. wadde en mbasima bandiraɓe, en noddi bandiraɓe e chaine min Windere TV soko Allah jaaɓi. ayno kaaliran ɗenɓe farillaji ɗi, kaaliran ɗenɓe sunnaji ɗi, kaaliran ɗenɓe ko yiɗa ko, kaaliran ɗenɓe hen kadi holno ɓe poti juldude soko Allah jaaɓi. ko hono noon galtirten kalnen ɓe farilla. sabu sa ummima e laaɓal
il faut paya e selligi sa ummima e selligi noon holto paada wona juuloyat waddema en galtoy gila e lolle muɗum kala noon ko jiɗɗon yewtanede haade tan ko faati e sharia kala toɓɓere jiɗɗon yewtanede haade tan koko faati e sharia binde namde mon mbiya ko nder yewtere min jiiɗi addanede inchallahu rabbi ma alɗo e chaine Windere TV kala yewtere nde namdiɗon ko faati e dewal Allah haade ko sharia walla namdiɗon yewtere nde ko faati koye gurdam nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam aɗa andi yimɓeɓe ɓe ɓuldata tan ko nelaɗo Allah sa yiiɗi ɓulde jiɗata ko nelaɗo Allah caggal ɗum Allah yiɗma e ko jiɗɗa nelaɗo Allah soko Allah jaaɓi so on bindi ɗum tan e chaine Windere TV mamin jabto on nomin poti jabtorade on no mbiɗen ni eɗen kuccodiri e mawni meɗen mo ganduɗa Oumar Doro Kume eɗen mbiya jaam e kisal e nden ka yo wone makko ga noon e yesso haalirde nde haaldanno e moɗon ko miñiraguel moon Bachir Ba gorko mo Boynaji. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.